en puɗɗorima inde Allah en juuli e nulaɗo makko mo Amadou mo Jami Kisal woni e mum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kamɓe ceetal heblo sukaɓe Afrique ɗo gonɗon ene gonirɗon kala on calminama on juurama on bismama e yewtere men noddirte nde tufde gandal yewtere tufde gandal e ñalawma hannde o ko aletare woni dew jeegom lewru sappo ɓori hitandu ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi to karallagal to ko Diallo Samba e salire nde ko musidɗo moon Amadou Dia musidɓe tedduɓe hannde o bismiɗen ko koɗo taw kadi ko tedduɗo wittiyanke mawɗo to banggue ha joni gurdiwal oni woni Mamadou Salif Mbaye gorko mo Néré Ballago noon ko adi kala hade men jaɓɓademo kanko ceerno Mamadou Salif Mbaye en kettoto banimen debbo Fatimata Ba taw kadi ko hunde e gurdam kam e golle on ɗon gorkajo biyeteɗo Mamadou Salif Mbaye Mamadou Salif Mbaye yi aduna ko hitande ujunere e temeɗɗe jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e goho to Néré Walo o waɗi jangde makko adane koto Zouwayrat ha o heeɓi lycée hitande ujunere e temeɗɗe jeenayyi e capanɗe jeetati e jeenayyi o ummi toon o jokkoyi jangde makko to Kaheydi ha o heeɓi bac série D o jokkoyi jangde makko to Duɗal Jaabi hatirde Nouakchott ha o heeɓi maîtrise hitande ujunere e temeɗɗe jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyyi o jokkoyi jangde makko to Dakar e Duɗal UCAD université Cheikh Anta Diop e diplôme d'études approfondies duuɓi ɗiɗi e fannu biologie animale ko Mamadou Salif Mbaye janggata ko foof omo yaadini hen jangde pular nde o waɗi hebloji tati ngam wonde janguinowo e ɗemgal pular heblo adana ngo koto duɗal ɗemɗe gendiji Mauritanie heblo ɗiɗaɓo ngo koye ARED heblo tataɓo ngo koto duɗal Cheikh Souleymane Baal to Dakar lamorgo leydi Sénégal Mamadou Salif Mbaye ko windiyanke wittiyanke o windi defte kewɗe e ɗemgal pular ine jeeya hen deftere ɓe jeehi ɓe gartani taw omo sifo hen caɗele ɗanniɓe ha tengti e rewoɓe laaɓi less natoyde leede Afrique centrale o windi deftere gurdam nelaɗo Allah mo jaam e kisal woni e mum nden suwa yaltu o muuli defte astronomie deftere koɗe e ɗate deftere ɓinde woni la cellule foyta femme photosynthèse deftere comdi gabbe deftere cowgol deftere ɓandu neɗɗo deftere jontinoje deftere ina wiye ñaaki deftere ɓowɗi e ñabbuji mum deftere saggitorde puuɗi ceerno Mamadou Salif Mbaye bisimilla ma e weltaɓe ɓiɓɓe fulɓe yewtere tufde gandal ko noon tigui Fatimata Ba golle maɗa jooɗi peewi ɗum ɗo wonno tawa kadi ko fortere hunde andinore to rewi to banggue jangde hani eɗen golle on ɗon biyeteɗo Mamadou Salif Mbaye koɗo yewtere tufde gandal e ñalawma hande o ɗum noon ala no mbatten so wona bismoɗen ceerno Mamadou Salif Mbaye jaam Allah walema calmina bandiraɓe hettiyankoɓe tufde gandal eyyi jaam Allah walema ceerno Amadou Dia gorko mo sirine jaam sinotinɗon bandiraɓe tedduɓe musidɓe musidɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe on kofnama on kinnama on jettama on jarnama ñaganam Allah kala moƴƴere ɓuural e ɓamtare ko ardi foof en jetti jomiraɗo o joom baɗe bawɗe tagɗo tagoje mawɗe kulɓiniɗe kawniɗe no kewɗen wiide ni kono kadi en juule nulaɗo men Mouhammad ibn Abdoullah ɓurɗo ɓurnade windere ɗum noon bandiraɓe ko weltare mawɗe tigui rigui adde en kadi e nder weltare ɓiɓɓe fulɓe gam wostidirde e bandiraɓeɓe e yewtande ɗumen yewtere nde ganduɗa taw tolɗi ko gandinowal woni la science eno tubakoɓe mbirata kono kadi ko weltare mawde saabu ɗo ko mbiɗen ko tufde gandal noon o waɓena men ne gasa wonde taw cuusa jolde hen no fewi saabu muɗum gandal luggidde kono tan gasa wonde taw kadi ɓaɗe eɗen jooɓi coksirgal gande ko yewtere nde juɓɓinten e oɗo saaha ɗum noon gasa wonde sen kutorima coksirɗe tan wodano
wodan gueɗe ɗe jaari ko ardi foof en calmini hettiyankoɓe ɓe kala e kuuɓal mon foof en kofnima ɗum moƴƴeral e moɗon jarama ceerno Mamadou Salif Mbaye gorko mo nere Ballango min mbima bisimilla maɗa ko wona ɗum ko ceerno Mamadou Salif Mbaye namdal gadanal ko andinore gurdam kam e leydi ko wona ɗum ko holko woni memtinari bisimilla maɗa seydi Mbaye salmitama eyyi ko namdal bangal fayida no fewi nde tawno so en mbi gandinowal gurdam kam e leydi ko haala makko woni ɗo en saabu gandinowal firti ko la science en gandi hakkude science et connaissance et savoir ko gueɗe tigui rigui jiidude yumma e baaba enen kam kewɗen wiide ɗum ko gandal kono min kewmi ko wiide ɗum gandinowal woni la science saabu kañum yettirtuma to gandal gandal ngal woni ko mbiyanmi connaissance eyyi savoir o mbiyatmi ko ƴoccam hankadi sa yettima ɗon woni ko a yettima ƴoccande andande gueɗe ɗe noɗe sifori e koye ma wadde noon ɗeɗo gueɗe ko gueɗe kimmuɗe tigui rigui wawde serlude so tawi en garti e gurdam ko namdal maggal saabu gurdam holko woni gurdam gurdam walla ko wuuri jogoto ko sifaji saabu wonko wuurani wonko wuuri eko taari en ko so tawi en ƴewtidima ne moƴƴi sen ƴetti hayre eɗen mbawi wiide hayre nde wuurani saabu nde ala gurdam kayre hoore mayre nde foofata nde ñamata nde yeñata eko wayno wadde noon gurdam ko maale ɗe ganduɗa hono no gandirɗen enen koye meɗen e nder meɗen sen teskima eɗen poofa eɗen ñaama eɗen jara eɗen teyɗa eɗen ɗomɗa eɗen jeeña eɗen jogui tuyoji eko way noon ɗum ɗo woni e mbadi huftidinde gurdam leydi noon ko kala ko jaɓɓeten e dow muɗum tawi waɗi ko kaaɗi ɗe ganduɗa taw mahdi muɗum wona ko wuuri kono ɗeɗo gueɗe foof ene artira en e namdal ma cakkitingal ngal holko woni memtinari eno mawɗo meɗen Abou Racine Diom hettiri ɗum ni o wi koko memoto tinoto wadde ko mem tin mem ko ɗaɗol tin ko ɗaɗol woni mem tin firti ko hunde nde mbawɗa memde walla hunde nde mbawɗa tinde eyyi aari o a o eɗen gandi holko woni darde muɗum ɗon ko dande ri o ruttinta en koye ndi memtinari ndi kañum woni ɗo ɓeydol ngol walla fedde innere walla ko maale fedde innere en natata toon to banggue telluka e koye noon ko holliri tan memtinari woni koko memoto tinoto kala ko taari en kala ko mbawɗen seedade ko mbawɗen yiide maahi koye ko wiyete memtinari holko woni memtinari hono no mbiruɗen ni ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓassodirade kono kañum en kadi ɓasi gueɗe ɗon sen dokki yeru beele ɓuuren famodirde sen dokki ɓandu neɗɗo eɗen jogui ɓandu neɗɗo no wayi huftidinde ni mbiyeten ko ɓandu kono ɓandu ndu eɗen mbawi feccude sen fecci ɗum mbiyen ɓandu neɗɗo ne waɗi ko wiyete juɓɓe holko woni juɓɓe sen mbi no neɗɗo yuɓɓo foofandu eɗen gandi eɗen kine ko hen jeeya saabu ko ɗon hendu ndu natirta ko ɗon hendu yaltirta jote ko hen jeeya woni bumsude e pofirten nde wadde en jii kadi bumsude ɗe e koye muɗum wonko maahi ɗumen eyyi so tawi en mbi yuɓɓo mbiyen cammalal walla mbiyen yuɓɓo ngo ganduɗa taw ko yuɓɓo dolgo holno neɗɗo ñamirta ha doola ñamde nde ɗum ɗo ko yuɓɓo no wurno saabu ko gueɗe kewɗe woni hen eɗen jogui hunuko eɗen jogui ɗemgal eɗen jogui ñiiƴe eɗen jogui goddol eɗen jogui kuuse eɗen jogui tektekel tokosol eɗen jogui kadi ha joni ko wiyete
heñere eɗen jogui ko wiyete baggol ɗeɗo gueɗe foof ko juɓɓudi ndi ganduɗa gonirɗo ko beele kala ko neɗɗo ñaami ene helta ɗum ne watta ɗum gueɗe cewɗe wadde ɗum ɗo woni ko mbiyeten yuɓɓo yuɓɓo kadi so tawi en ƴeewi sen peccitima ɗum eɗen tawa ɗum woni ko maahi koye tergal terɗe ha kewi ndentata dokka ko wiyete yuɓɓo tergal e hoore muɗum koko wiyete bagui rokkata ɗum bagui noon ko woni tissu e tubankore walla mbiyen annasige to banggue ɗemgal arabe ko ɗeɗo gueɗe goni ko ndentata dokka en tergal kono kadi ha joni bagui o so tawi en peccitima ɗum eɗen mbawi tellitade ha ɓuuren holko bagui mahira bagui kañum mahira ko wiyete mollere noon holko woni mollere ko gueɗe ɗe ganduɗa hankkandi ɗo en jalti gueɗal gurngal ngal en naati hankkandi gueɗe ɗe guurani ɗe sen gaari mollere en tellitima garaten koye mittere wadde ko mitte maahi molle mittere kañumne ne jogui ko maahi e muɗum ma en joyi ma en garo hen so Allah ko lamɗo jaaɓi kono mittere ko ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa haade mittere taw mbiɗen ko memtinare eyyi mollere nde fewni ɗum ko memtinare jafoɗo memtinare ndi ɗum woni namdal ma ngal holko woni memtinare ko kala ko memoto kala ko tinoto eyyi sen diwi ɗon noon hankkandi memtinare nde hoore muɗum waɗi ko wiyete mittere woni gueɗon cew kon ganduɗa kañum en pewni kadi ha joni memtinare ɗi somi rokki yeeru sen mbi sukara mo gowɗen hutorade o walla ni taweteɗo ha joni e ñamele meɗen nde gawri sen uni ɗum eɗen gandi ko ɓuuri hewde ko sukara woni hen hayso tawi beeleki ki arani kono kam mahdi ndi ko mahdi sukara woni nder saabu woni toon ko glucose ko wiyete glucose walla saccharose walla fructose ɗeɗo gueɗe foof ko eddaji sukara joni so ƴeewi mahdi muɗum to banggue molle ko mbiyen ko carbone aji 6 hydrogène aji 12 oxygène aji 6 wadde ɗum woni ko wiyete C6H12O6 golle maɗa jooɗi peewi ceerno Mamadou Salim Mbaye ɗo laaɓi ceerno Mamadou Salim Mbaye ha joni a haali e nder hen ko wiyete ko mittere holko woni mittere e holko mbawɗa sifanade min to banggue sifaji mitte no Mbaye ceerno Mbaye eyyi jarama ceerno Dia e ngal ɗo namdal bangal fayida holko woni mittere de mataw mbiyeten ɗum tan kono goto e mawɓe adiɓe tigui rigui mbiyetenoɗo Démocrite gurnoɗo on duuɓi 500 ko adi gargol annabi Issa alayhi salam ko kanko adi tigui rigui rewidade ɗeɗo gueɗe saabu won miijoji nden gonno wonde ko woodi ko maahi koye hendu maahi koye ndiyam maahi koye jeygol ko way noon gueɗe nayyi gowɗe sifede ɗe kanko on saaha e yonto makko o hollitino wonde ala elle e teskuye makko wonno yiiri kam o yiiri ko gueɗal ngal mbawɗa ƴettude foof so tawi a heeli ɗum ko kelɗa ko kadi a heltima ɗum a feccitima ɗum aɗa feccito ma wonde jaaɗa ha gara e ko keltinel ngel ganduɗa hankkandi a nattat wawde helde ɗum dartoɗa wadde ko ɗum wonata ɗum mbiyeten tuufere nde ganduɗa mahde ɓalli koni ɓandu koni wawni woni foof e ko kanko adi innude ɗum o wi ɗum atome ko gueɗel nguel feccata atome noon ɗum enen kulɗen mbiɗen mittere e fulo ha joni mawɗo meɗen gandu men Abou Racine Diom walla anduɓe hono makko en ko kañumen mbi ko mittere ko gueɗel ko eɗen gandi eɗen jogui tame mitto wadde koko mitti gueɗel pamarel ngel ganduɗa ko pamarel no fewi saabu yitere wawa yiide ɗum eyyi leeɓol no gandirɗen leeɓol ni so tawi en peccitima ɗum fodde laabi 100 ujunere walla ni hen sahaji yaaha ha million sen peccitima leeɓol en mbawi feccitade ɗum
ha yettima fodde laabi temedere ujune walla million ko ɗum rokkata en mawneki walla mawnugol ko wiyete mittere ko wadde noon mittere ko gueɗel ngel ganduɗa yitere wawa yiide ɗum wawa yiide ɗum wadde ko ɗum hanno mawɓe meɗen nden adiɓe wawde andude holko beele ni wonko maahi ndeɗo tagore ndeɓe jiyanno ndeɓe gandi kamɓe koye mabɓe e koye noon wadde mbiyen mittere ko tuufere ɓurde famɗude taw koye nden koye mayre tagore nde mahdi tagore nde ma mbiyen fewnira sen dokki jonjo en dokkino yeeru e sukara nde kalten dow ko fewte lemtinari ko en mbino ko carbone aji jeegom ndentinte e hydrogène aji sappo e ɗiɗi ndentine e oxygéne aji jeegom rokka en sukara o noon omo wawi no sifori ni no mahori ni o seera ɗum wona glucose ɗum wona galactose ɗum wona fructose eɗen gandi ɗi keewi malose e koyno en nattata toon saabu eɗi keewi kono tan kanƴi foof jiidi limre nde carbone aji jeegom ɗi hydrogène aji sappo e ɗiɗi ɗi e oxygéne aji jeegom ɗi sen dokki yeeru ndiyam ɗam jaraten ɗam gowɗen yarde ɗam so tawi en peccitima ɗum ha ɓuuri famɗude rokkata en ko hydrogène aji ɗiɗi e oxygéne goto eyyi ɗum ɗo ɓuuri famɗude e ndiyam ganduɗa renta wiye ko ndiyam wadde noon en paami mittere ko gueɗel ɓurguel famɗude tawa ngel so tawi hebbinama rokkata tan ko hunde nde e mbadi muɗum mawde innire inde muɗum wadde noon mittere ko gueɗel ɓurguel famɗude ngel hunde wawi askitinede tawe ko hunde nde tan woni ɗo wadde sen mbi ndiyam sen kelti ha en gari to molle ɗiɗi hydrogène e mollere mitti ɗiɗi hydrogène e mittere wotere oxygéne surtout ko ɗo en dartoto saabu so tawi en jokki helde tan en natti jogade ndiyam eyyi jogotoɗen hankkadi ko oxygéne banggue e hydrogène aji ɗiɗi banggue jaara banggue wadde ɗo ko ɗo dartotoɗen ɗo woni ndiyam ɗo ko ɗum ɗo mbiyeten woni mollere ko sewi ko ɓuuri fewde ko oxygéne o hydrogène aji ɗiɗi ɗum woni ko mbiyeten mittere wadde noon en paami mittere ko gueɗel ɓurguel famɗude mahguel hunde ko wawi wonde foof wadde noon seydi Dia so tawi a faami no kollirɗen mittere nde ko gueɗel ɓurguel famɗude wadde noon so tawi en ƴeewi kala ko taari en foti mahade koye mitte mittere wotere oxygéne rokka mollere wotere ndiyam wadde noon sukara en mbino ko mitte jeegom ɗe carbone mitte sappo e ɗiɗi hydrogène e mitte jeegom ɗe oxygéne ndentata dokka en ko wiyete sukara ko eyyi wadde noon en jii ko ni aduna o mahori walla gueɗe ɗe taariɗe en ɗe ko ni mahori guel ɗo e gueɗel e guel ɗo gueɗel walla guel to wasa noon en mbawano wiide keewal ngal ɗum ɗo ne wawi ɓurde hewde sen dokki yeeru e lamɗam ɗam ñameten ɗam woni NaCl eyyi woni hen ko sodium woni hen ko chlore e NaO sodium e chlore wadde noon en paami wonde ɗo joni ko gueɗe ɗiɗi tan gonɗon Na ko wiyete sodium ko e chlore ko wiyete Cl ko NaCl ko lamɗe ɗe woni mollere wotere lamɗe ɓe sen peccitima ɗum dañen mittere Na e mittere Cl wadde noon kala ko mbawɗen yiide ko taari en sen peccitima ɗum tan janoyten koye mitte ɗe mitte ɗe noon woni mitte ɗe gorko biteɗo ganduɗo biteɗo Mendeleev Dimitri Mendeleev ko russe najo walla URSS najo ko kanko adi wittude ɗeɗo gueɗe walla ɓuuri wittude ɗumen o tafi ɗumen e hatumere o waɗani ɗumen hatumere hen mittere foof o andi holno foti woni teddedi muɗum holno foti waɗi gueɗe muɗum nderinde kadi so tawi waɗi namdal ma en garoy hen ko wiyete électron aji ko wiyete neutron aji ko wiyete proton aji hol maate muɗum kañum e hoore muɗum wadde noon en paami hay gueɗe ɓurɗe famɗude ɗe jiiyata ko ɗe ene waɗi kadi gueɗon tokson ɓuuri kon sewde kadi kon ganduɗa ko ɗum kadi mahata kono ɗonne kadi en nattat wonde e tolno mittere o nattaten koye tolno goɗɗo ɗum woni ko wiyete les éléments périodiques
de Mendeleev tableau de Mendeleev walla hatumere tumre gueɗe hatumere Mendeleev walla hatumere tumre gueɗe kala ko mbawɗen yiide e ko taari en ko koye ɗeɗo gueɗe tuufeje 117 mbaweten tawde ɗumen sen peccitima ɗum ko wawi wonde foof so woni hayre mum so woni jamdi mum so woni leggal muɗum so woni ko waɗi kette muɗum woni ko wuuri so woni ko waɗi jeygol muɗum so woni ko waɗi heno muɗum duule muɗum walla curki muɗum fofoof koye ɗo yaltata wadde noon famde ɗeɗo gueɗe andude ɗeɗo gueɗe ko andude holno gurdam yarata holko tagui gurdam ɗum noon so tawi mi rokkima tan yeeru beele yimɓeɓe ɓuuri wawde tigui rigui famodirde soen ƴetti joni deftere ene wawi eɗen mbawi feccude ɗum e taaƴe deftere ne heewi wadde taaƴe tayre deftere tayre goho tayre ɗiɗi tayre tati hen tayre foof so tawi en ƴeewi nder muɗum ma en taw waɗi ko bindande eyyi kono windande hen fof kadi sen ƴeewi ɗum ma en taw waɗi ko gueɗe ɓurde kadi famɗude ɗo wadde so en peccima ɗen gueɗen kadi dañen konngol en konnguɗi sappo ne mbawi wonde tayre eko way noon ɗin konnguɗi kadi so tawi en peccitima ɗumen eɗen gandi konngol waɗi ko kelme e ɗen kelme kadi sen peccitima ɗumen sen gaari ha e helmere waɗi ko hijjande nden hijjande kadi walla ɗen hijjande sen peccitima ɗumen dañen alkude wadde noon kono ni tan gueɗe ɗe mbayi alkule ɗe ɓuuri famɗude e rewata hen ko hijjande rewata hen ko helmere rewata hen ko konngol rewata hen ko tayre rewata hen ko windande rewata hen ko ha yetto deftere hankkandi mbiyen deftere nde nani ɗum noon ko ɗum woni maadi ɗo joni ko maadi haala walla maadi bindol e maadi deftere wadde noon so tawi en dokki yeeru memtiranire eno kollirɗen ni guilay enen joni sen ƴeewi ko mbirunoɗen ni nane ko yuɓɓo ɓandu ndu waɗi juɓɓe 11 sen jiiɗi mbiyen ɗen juɓɓe 11 en limtata ɗo hen saabu wona ɗum tigui rigui woni ɗo namdal walla yewtere nde ɗen juɓɓe sen eɗen mbawi feccude ɗum e terɗe ɗe peccitiɗen ɗum e babiji ɗi peccitiɗen ɗum eko wiyete ɓinde ko ɓinde nde ne koye muɗum peccitiɗen ɗum eko wiyete molle ko molle ɗe peccitiɗen ɗum eko wiyete memtinari ndi peccitiɗen ɗum eko wiyete mitte ɗe peccitiɗen ɗum eɗen mbawi feccitade ɗum eko wiyete aludere nde ene tarti ɗum ko wiyete électronage walla ite on no fewi wiide ni électronage walla ite on aludere wiyete ko noyau e français walla nawat to banggue arabe wadde noon ko aludere nde e hoore muɗum kadi sen ƴeewi wonko maahi ɗum eyyi ɗum noon mi mataw mi rowa ɗo henna ha namdal gongal ara